Yakko, a ñama kam wala wonde? Ay, jimi wiide ko a potte jour ma yiite ma yahata nodda minen. Aɗa lammin fuqiyaji. Ƴeewa boutique. Ɓeɗo ngoy. Salamu aleykum. Saydou? Ça va? Aɗa selli? Mbaɗɗa tampere? An koyre yomi ko gonduɗa? I ala Saydou. An ɗeɗo balɗe fof adda wani aɗa woni e suudu tan aɗa leli, hay ñamde ko seeɗa, a hewani haala. Kadi wona noon mbanoɗa? Haydara de wondani o. Saydou, hal ko gonduɗa? Ɗeɗo balɗe fof aɗa yoomi, a ñamani, a yarani, aɗa heeɓi suudu tan aɗa leli. Haydara mo wondani. Ala, neɗɗo koye wattani wi haydara wondani, min ɓuuri andudema. Haalam ko gonduɗa? Haw. Mi haala ma gonɗi. Hanki Mariam waɗi mi gueɗe. Mariam? Hanki mboɗo woni boutique ɗo, mbo wonde Baba Samba Seylam. Ɗe balɗe fof Baba Samba e namdarno holgol Mariam. Allah waɗi coyni mum, mi yiɗi wadde présenté kam ɗiɗɓe. Ala fof ko wiyani kam, ala fof biyal mo wiyani. Yimɓe sikkini kaw o mo nelɗon o yettaki toon. Allah anden. Ko ɗum foti wonde. Saydou, andu ko kalɗa. Mi wiyat ɗum. Sa noddi mi, ne wayi tan to ko jagguɗo. Jagguɗo. Hakkude paslam fof wonde ala fof ko aybinani mi. An basɗo, an baadi, an baaruni o. Saydou, heɗo mi haala ma. Ay ngal ɗo jamal, jimi ko yiya artir hakkille ma, koko seeri. Ñande ne kaw yeehi ha ron haalde e bamako ɓe pamodiri. Mayram ko cukalel tan, ene gasa wonde so tawɗama ɗo o ala temps, kadi neɗɗo fof, wona ñande fof jogui temps haala, wona ñande fof jogui temps présente gol. Ko ɗum ɗon kay tagi ɗum, kono aɗa andi kay Mariam, aɗa andi ala mo yiɗi sona an, ɗum kam oto hakkille ma won hen, oto haaɗe ñamde, oto haaɗe yarde, oto haaɗe wadde ko welma. Sibu Mariam, ko joom suudu ma, ɗum ko Allah waɗi. Ko wonno gila hanki heccan ko, ha joni ko ɗum woni. Jimi ko ya artir hakkille ma, mbaya no mbanoɗa, ñaama, jara, ɓonɗa comci ma, jaa hajuji ma. Heddi ko, gacca e junggam, junggam, ha? Ko wawi wonde fof so kaw ari yewtide e mum. Inchallah, ala probléme, mami namdo kaw kadi min e hoore, mami yeɓu koyɗam mi yaha toon. Aw, inchallah. Mi yindira e cukalel ngel. Wat ni to fay ɗo moƴƴani de. Ala, annen o haala ɗum kay, min jimi tan ko ya wano moƴƴi. Heddorono Mayram noon ko cukalel jogui ko hakkille cuka, kadi ko debbo, eɗen gandi fof debbo kadi no wayni tan. Ha? Hakkille mum ne famɗi ha maayi. So haaldama ni tan, ma wood to ne jogui probléme uji et tout, tan wona e haalde, kono wona question haydara, oto hul, inchallah. Wawi wonde fof yettude men. Eyi, ala probléme. Inchallah, mi yetto ɗo ma. Eyi, inchallah. La ilaha illallah. In Saydou haali ɗo ko de no hulɓini. Ha? Bosto e ɗum. Yo Allah waɗan en jam. Comme neɗɗo foccoro seeɗa. Kirawinomi dande mbimi tell me love, love, love ne hara fof. Kirawinomi dande mbimi tell me love. Kaw jam we? Jam tan. A wiyete jam? On da yaltude. Kaw mboɗo sohlunma. Eyi, bisimilla. Jinnomi haalandema tan ko affaire cukalel dewel hakkude mum e Saydou. Eyi. Ñanden Saydou wi ɓe potti. Saydou haalde makko o yenni ɗum, ala fof ko heddan ɗum mbimami. Hay reedu bonɗo o heddananimo, o wi Saydou ko baas, ko ɗum woni hen kam ko moƴƴi hen ko. So min kam somi faami haala ka, ko jiɗɗo yaltude hen. No wayi tan ka haala no wayi ni. Ala min kay kaw nen ɗon tan. Kadi min kam sinno ko sagam, haade a yahanno, haade ko an e bammo ko kalduno, kaldi ɗon ƴeewa ko ɓe ngoni e dow mum. Si min mi faamani ɗum koye kaw. Inchallah. Tawde haala ka ari ha ɗo. Aha. Mami yaha ha to bam makko, min kaltida. Ko min kalduno ko. So min kawre haala, min jagga ñalawma, no kumal ngal ɓennira. Eyi, yo Allah waɗ ɗum de. Inchallah. Amin. Yo Allah waɗ ɗum. Min kam mi deñi hakkille Saydou. Deñi hakkille. Kono sirani. Deñi hakkille makko. E wadde mbiɗen ɓenno nden. Eyi, bisimilla. Mbiɗen yaha toon mi faami direct. Eyi, yo Allah waɗ jam. Love ne hara fof. Kirawinomi dande mbimi tell me love, love, love ne hara fof. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya, salam. No mbaɗon? Ceerno Ousmane. Oɗon celli? Aɗa selli. Mbaɗon tampere? Aɗa tampere. Aɗa selli? Machallah. Machallah, alhamdulillah. Mawɗum, machallah. Tabarakallah. Jagana en? Jam tan ni. Jagana en nder saraflo. Jam tan. Selli kam. Aɗa selli? Mawɗum, mawɗum. Galle o waɗi? Mawɗum, mawɗum. E cuddi ɗo? Mawɗum, mawɗum. On selli kam? Mawɗum, mawɗum. Alhamdulillah. Mawɗum, mawɗum. Alhamdulillah tan. Mawɗum, mawɗum. Tabarakallah. Machallah. Jam tan ni. Machallah. Mbaɗɗon nguleyki ɗe balɗe? Jam bolo, wallahi. Kuli kam on tampani? Wallahi no. Yettere Allah, tabarakallah. Machallah. Machallah. Bisimilla, bisimilla. Mbani ba. Bisimilla. Mbani ba. Bisimilla. Alhamdulillah. Alhamdulillah no feewi. Yettere Allah. Ko ngadondirnoɗen ko, ko ɗum artiri kam ɗo. Hande noon jinnomi, ko jewten, ƴeewen hankkadi noon, ñalawma mo jaggeten, ɓenninen dewgal sukaɓe. Ko ɗum artirno kam ɗo enen hande. Taw kadi ñalawmaji ɗi juutata. Ɗum noon hankkadi fof alhamdulillahi, teŋe nan ɗo e poosam. Ngaddu noon ni ko tottudema tan, no mbaɗirɗa fof, toɗɗa e bammu cuuɗi ngel ko goori, ne sella. Mbaɗa ko arde tan, Yettinde teddungal ngal haa timma. Parce que teddungal fof a holli amen ɗum. Wallahi. Hey, kañum de Ceerno Ousmane. Naam. A jaaraama. Mboɗo ɗaminno ɗum. Kadi koyɗe ma ɗe koyɗe jokkere enɗam, so Allah. Kono haala Pulaar ne jogii konngol ne mbiye. Wonaa ko neɗɗo yiɗi ko dañata ko, ko dañi ko ɓamata. Cukalel ngel nan ɗo kadi, nan ɗo tan dal. Eey, mon ɗo kay ko kanko ngaranmi noon. Ɗum fof e waade noon, ko ma mballitirɗon muñal no feewi. Sabu mi sammi dow, mi sammi les. Kanko cukalel ngel de kam, o alaa heen tan. Kadi ko janngo, min mi yejjit ne kaalanmi nde, mi yejjit wiide ko janngo. Sabu aɗa anndi hannde jaŋde debbo, so a kuppi ɗum, a totti ɗum gorko tan, ene waawi addoya problème aji. Ɗacca haqqe noon, ɗacca haqqe, ne muusi noon, ne muusi. Ko ma mballitirɗon muñal no feewi. Min mi faamaani jiɗɗa haalde ko. Ko janngo jiɗɗa haalde. Noppi ma ɗi ne mbaɗi kippoɗe walla holɗum? Wondi ko mi faamaani. Wiide ma cukalel ngel to wondi o parnaani dewgal, o suwa parde, o suwa parde no feewi, o suwa parde. Ma ɗacca haqqe, o suwa parde no feewi, o suwa parde. Kono o suwa parde. O suwa parde, o suwa parde, o suwa parde. Ala. Wona ko pari, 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 parara, pam, param, pam, pepe. O suwa parde pour dewgal. Kono ko an woni jinnaaɗo makko. Ko an woni dewgal makko, ko an haalata rewa caggal ma. Min te mi nanataama to parayni. Min kam mi watta ɗum. I an ko kalduɗen ñanden ko noon. Ala, droit de l'homme en nan ɗo, droit de femme en nan ɗo. Toppiri tan ko Ah, droit Allah ɓuri mawnude ɗum ɗon fof kalanta kam ko mayka. An a wona kilifaaɗo. Koye gallam gonɗa de. Koye gallam gonɗa. Hata haalam ka haala bolle puyɗe. An ka neɗɗo bolle puyɗe, an kadi hay bolle puyɗe ɓurma. A jaaraama. An holno kaldirta e neɗɗo o ngadodiron ko foti ni? Ha? An ñanden aɗa waynam ɗo bojji seeɗa, aɗa wiya, "E, bammakko onon nguurdi." Ɗum ɗo. Mbela ene miijaaki to bammakko rewɗo, aɗa rewɗon haa kadi wumtina hannde haala ma. Min ha kunam bammakko aɗa wawi nadde ɗon an. I tawde hannde a waɗi ko mbeɗa naata ɗon, mi naata ɗon. An ka neɗɗo bolle puyɗe. A jaaraama. An holno bammakko maayi pari, hoto addu ɗum ɗo. Ɗo ko haala wuurɓe woni ɗo. Bammakko maayi pari. An wadda miijaaki maayi. Ɗum tagi aɗa firta aadi. Mbeɗa miiji. Mi annda noon ko jiiɗa. Heɗo kaalan ko no moƴƴi. Mi annda ko jiiɗa. Mi annda ko nanɗa. Sabu wona ɗum ɗo, wona ɗo ɗaccunomami. Wona ɗo mbayrunomami. Kono so tawi noon, ko mbaɗɗa ko, ko belaɗe mbaɗirɗa ɗum, walla won ko ɗaminɗa aɗa waɗa ɗum, ko haala Pulaar mbi, ko mbi ko fof, ko tongi dafi fof arta teppere joomum. So arti teppere mi fet. An so wonano koye galle ma mi serranno gaddani ma galle ma. Kono mi yehi. Waɗi de a wattata. An kam gandumi an. Allah yonimi seeɗa sa waɗi a wattata. Hay bolle puyɗe ɓurma an. An ka neɗɗo jas, aɗa wona timmuɗo. E soyɗi. Soyɗi. Goɗɗo woɗɗo he, a nayi paɗam. He, min jeyi ngon, a nayi paɗam. Wallahi ma artir. Ɗe kam conni ɗum ko 700. Mi haala ma ɗum, min mbeɗa yiya ndi ɗo jawdi. Neɗɗo ne ari ha e nder galle, salamu aleykum tan, 500000. Ha? Saydu ari ɗo e mbaɗɗo ɗon celli, mbaɗɗon tampere nda 500 saɗa waɗa, saɗa soda. Yo Allah danda mi aray, so nani irti astama. Acca! Kirawinomi dande mbimi tell me love, love, love ne hara fo. Salamu aleykum. Salam. Dembo. Ça va? Ah, bien. Tranquille. Selli. Cool. Aɗa ne jam? Nice, ça va? Wallahi, ça va. A wayram? Yeah, cool. Ko ɗum ɗo. Selli kam? Selli, ça va? Nice. Oh, na jobo. Eh, nice, alhamdulillah. Damo? Wallahi, nice. Bismillah, bismillah. Ah, ça va. Bismillah. Ayi. Wallahi, ayi. Won poɗɗo gar, ɗum foti, won ko foti arde ni. Ah. Baba Sadi yini addira ɗum. Ok. Ça va kam? Eh, nice, alhamdulillah. Ça va bien? Wallahi, cool. Wayrim? Nice, ça va. Ah, mo sokma seedi. Ah bon? Wallahi, min ɗo. Naka jam? Jam bon, alhamdulillah. Amin, amin. Wallahi, coknom ɗo ren, balla kam seeɗa, haalis seeɗa quoi. Haalis? Ah, ko ñande ko arani tawde? Fo ma, inchallah, wallahi, maro liggeyaaji ko estoɗi ɗe balɗe rek, ay, fam. Ni tan, saha fof wona ka yehi kadi artara. Non, wallahi, ma ar, ma ar. Wonde min kadi aussi koye bidigo lortimi quoi. Wallahi, wallahi. Woni mi yaltata ko artara ɗum hoorama yanat quoi. Oui, oui, oui. O ɓiri toon, o fo ɓiri toon quoi. Non, inchallah, inchallah, wallahi, fo ma ar, inchallah. Haalis foti jinnoɗa? Mi coknom ɗo 30 000 ka. 30 000? Ah, ko jogui ɗon sikki 30 000 ka? Pochette mo kilo. Ƴeewma damma ɗum. E ɗum ko wecciti, wecciti ñande nde njaanum ɗo tan, somi yaa ɗo wecciti, wecciti. Jooni o wadda ɗum ɗo. Ah, Lim, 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 lim. Non. Anndi min wonnoo ɗoon ga. Anndi wonnoo ɗoon ga. Min jaafoɗa tan. Tam anga bara ala liggorɗa. Min? Ah. Mboɗo ɗo rek woni mini à part. Mini à part. A darta huunde wootere tan jagga heen, cuuroɗa heen quoi. Parce que mi yahaani hannde luɓam, ñande aɗa ari ɗo, a ƴetti sac ma aussi, ayi. Aɗa ɗum yahaani quoi. A ƴettat métier gooto jogoɗa heen hannde, pinɗa ɗo heen, tu vois. A foti waɗde ko heewi ko wona hannde ar luɓam. Parce que alaa garantie quoi, hannde ma won no luɓiɗa ɓurtu ma, ayi. Alaa battane quoi. Foti tinɗa o mo ɗum ko no feewi. Alaa problème, alaa baby. Ok, ok, inchallah. Ok, jaajëf, waɗe balɗe rek, mo matta mo. Ah, ok, alaa problème, inchallah. Mi dande mbimi tell me love. Yeah, mi anda fof ko mbaɗma giɗo waylirimi yes. Mo ñaaginoomi junngo hannde addi jikku kes. Kalde njewnumomi jaami artira e holdu fes. Ɓernde huɓa kalde pinmi ndeke love ine bless. Giɗo layanam kono ma haade yawaɗa kay bacca. Illi balɗe daɓɓe. E kaw. Mi ladde. Jam fo sibu jawdi fitti gilli meɗa fodde. Ko e gorti ara e mbedda en. Faɗam ko ngol. E kaw. Iya ko mo bon woni kaw. Ikora fottane bandije lawol kaw. Wala min jam, wala min jam. Wala min jam. Ko jon. Hamada, wona nen. Ɗum ɗo holno kelifaɗo waɗi ɗum. Kalden ha par ha nandiren. Garta ɗo joni aɗa haalnandi kaɗo bolle puy. Kaw ndiyam ne. Bismillah. E kaw. Ah, alhamdulillah rabbil alamin. Kono fottane bandije lawol ngol. Wallahi mi fottane bandiji, kono ko jimmi ko ɓuri bandiji bonde. Nde ko kalanɗon ko fof ko goonga. Oɗo suka debbo jibinɗo mo wona neɗɗo. O so wonno mbaɗo somi daran mi sottama. O Hammadal. O wona neɗɗo, o wona bandum, o wona julɗo. Mi famani kaw, min mi famani ko kaw. O sona ko neɗɗo bolle puyɗe. Ko Hammadal waɗi? Hammadal ko waɗi ko mi wawa haalde ɗum. Min ngadodira. Gila cukalel nde jibinani inna. A faami? Min e yumma min ngari, yarhamumu min ngari. Min kaɓɓi hen tekkel. Hande mi ara ha ɗo henne min ngadodiri ñande nde duttimi to makko. Ala fof ko wi. O wi kam ko ala caɗele ɓiɗɗo kay ko ɓimen enen fof ndendi poti hen. Hande mi arta mbeɗa haalanamo no min poti ƴettirde ñalawma min ɓennina dewgal. Omo haalnami ɗo e cukalel ngel ko janngo wel, e cukalel ngel ko to, e cukalel ngel ko ga. Ɗum ko haala kelifaɗo. Ala kaw. Kanko o janngano tarani. Kaw haaltu ngo ko wona an. Mbiɗa ko Baba Hammadal wi noon. O ɓeydan pongule. Ten min mboɗo wonde becce mi yiɗa wulde. Kaw. Kaw a ƴewni ko kalɗa hono feewi. Baba Hammadal no wayi wonde julɗo ni. Tigi tan suusi haalde ɗiɗo haalaji julɗo wonnude o e mumti. Yalta ga. O mumti diine makko. Ala. O wona adiyanke. Pirto aadi wona julɗo. Kaw joni no mbatten noon ko mi kalda hen Saydou. Joni ala basi. Sa yehi haalde Saydou, min to gommi ɗo wawa haaldude Saydou, beccam nene keewi metti. Sa haalde Saydou, yo deñu ɓernde makko noon. Haydara so wonama wonat goɗɗo. Yo andu noon, kala ko Hammadal wawi wadde, koye mum artata. Neɗɗo, kala ko mbawɗa wadde, koye ma tan artata. Min kam cikkannomi tan, ko haala suhaaɓe, walla cukalel dewel ngel, ko hakkille mum tan tolni ɗon. Kono wonti kay haade ko yummiraɗo e babiraɗo, kamɓe fof ndendi oɗo problème kay kamɓe mbaɗi ɗum. Min kam hakkadi haalam hen tan ko gueɗel gotel, so Saydou ari mami joƴƴin ɗum. O jooɗo mi haalnamo goonga, wonde wona Mayram tan woni debbo. Temedere ɓiɗɗo debbo nena hande e nder aduna o, ene jooɗi, ene faɗi tan ko ha mbiya ɗum bisimillahi. Haade ko noon ɓe mbaɗiri, Allahumma salli. To tan ko noon ɓe mbaɗiri, maɓe jii o resa debbo pattam lamo te sa daari ɗum, a suusa hay ñippude guiɗe ma, Allah e mum yoote. Mi wattama e guiɗel gotel, mbasiɗamo. Hata hanmo ñamde. Fotani wonde. Hata hanmo yarde. Ɗum kam wonata. Hato, mbima. Wato woppu liggey makko. To mbeɗa wuuri. Yo jaggu o liggo no liggo no hanke cang. Yo waɗ ɗum golle puyɗe. Ɓuri de. Min mami ƴeewan mo cukalel taw ko labagel no mbiɗa ni. Mami andin Hammadal. Ko jasɗo. Te so renaki, so min potti jama o nattat julde jama. Ala kam. O wona ɗum fof ni jarani, ɗum fof kam jarani hen. Haade ko dewgal ɗum fof jarani. Haade ko noon ɓe mbaɗiri. Mami jii ko yimɓe mbaɗi. Min mboɗo mi yaha mi lowto seeɗa ni mi ara. Ɗum ɗo min fof mi wulama. Nananam uttama nder suudu to. Ɗum noon koye nde Baba Hammadal ko ni wayi. Ɓeyde ko haalis funti ɗumen. Wallahi mo aduna reeni ha haalis funti ɗum. Yo andu funti hoore mum. Nde ɓe gandu dañana e basal wonde oɗo aduna. Nden noon so sikki fuuyi, wicci aduna tan ko jawdi tan woni hen. Wallahi funti hoore mum. Kono Saydou so Allah jaaɓi, mami ndaara ɗum debbo mo gandanɗa hoore ma. Fadde hay enɗo, ɓe ganda ko mbaɗata ko. Ɓe gonda ko sofde. O baɗo no seyɗani ni so resani ɗum ala ko waddata e muɗum. Sa yi ɗum e ley jinne en. Yeah, mi anda fof ko mbaɗma giɗo waylirimi yes. Mo ñaaginomi junngo hande addi jikku kes. Kalde njewnumomi jaami artira e holdu fes. Ɓernde huɓa kalde pinmi ndeke love ine bless. Giɗo layanam kono ma haade yawaɗa kay batte. Illi balɗe daɓɓe, wellimi ladde. Jam fo sibu jawdi fit. waɗde.